Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ko information noon mo welaani, nde tawnoo neɗɗo e yiɗanaa hay gooto naatde e nder dummbirdu, kono Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nana e jamma niɓɓo mo suwata o weetde. Saabi ɗum noon ko FONGIP mo ƴetti kaalis mo nganndanɗaa hoore maa ko 2 500 000, ɗi nganndanɗaa hoore maa ko ƴettunooɗo wonde omo golloroo kanko e yiɗɓe woɗɓe. Ɓeen noon won jaɓɓe heen tigi rigi haa jooni yoɓde ɗee ɗoon koppareeje, kono Fatimata Ndiaye ne oɗon waɗi laahngal ne wonde kala ƴettunooɗo kaalis yo waɗ feere artira oɗon kaalis mo ƴettunoo e délai mo rokkaa o. Kanko Fatimata Ndiaye o yaltiino o wi wonde oon kaalis o yoɓataa ɗum, nde tawnoo wonde ko kaalis leydi ndi. Banndiraaɓe ɓe neldi mo convocation. En njiino heɓi convocation o nde aussi o yalti omo haala e oɗon convocation. Heewɓe noon cikki wonde ko politique saabi wonde biyanɗe ɗe o wiyatnoo on mo nganndanɗaa hoore makko kañum woni gardiiɗo Pastef woni Ousmane Sonko, ko ɗum saabi o noddiraa. Kono ngannde wonde ko kaalis mo ɓamnoo 2 500 000, ko ɗum saabi tigi rigi o noddiraa, ko ƴettunooɗo ɗee ɗoon kopporeeje ngam omo golloroo, so parii omo yoɓa. E nder ɗee ɗoon kopporeeje noon, ina wayno kanko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, o waɗaa heen convoqué, no ari nde noon o addaani kaalis, actuellement o mona e garde à vue. Kanko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. En njii Adamo yaltiino waɗi vidéo wi wonde Fatimata Ndiaye nana nodda ɗum ene wona e woyde. Banndiraaɓe, renndo kala ngo njiiɗa, e leñol kala ngol njiiɗa e nder oɗon tuma, sene yaha yahata yaadu ngoorondu, yahata ko yaadu koocal kala ko ari sagga heen. Sabu ɗum leñol fof ngol njiiɗa fof ene tawee heen. Kono noon ko enen mbaawata suurondirde e nder koye men, mbaasen suurtondirde e nder koye men. Kala ko nganndanɗaa hoore maa ene ari ene jogori hoynude tigi rigi koko jeyaa e men, paloɗen ɗum. Ɗum noon ko naamndal ummoraade e lafnjo ɗemngal am feewde e mon. Mbele eɗen pari pour waɗande on mo ngannduɗaa hoore maa kañum woni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi haa jooni kañot? En njii Fatoumata Ndiaye yaltiino e politique o haa laaɓi cer. O jaggiino laawol waɗde commerce, ngam o waɗiino reconnaître erreur aji ɗiin woni ɗi o waɗatnoo ɗi, sabu ɗum o yeeyatnoo ko gejje. O uddiri heen place, o ɓitta e nder oɗon place, place o tetta e junngo makko, o uddiri place goɗɗo, o moni heen woni. Kono noon mi yeeɓi caggal no waɗa convoqué nde, o wi wonde on place ko uddoowo ɗum, nde tawnoo omo joginoo yaakaare wonde kanko o ɗaccat politique haa laaɓa cer, o wona tigi rigi haa jooni e gollal commerce. Weli jinngande noon ko duudotooɗo. Jooni noon en njii no huunde nde wayi, ene huunde nde sifori, te eɗen nganndi wonde leydi ndi ne wayi ene sifori hannde e nder oɗo sahaa. Jooni noon so tawii wonde onon fof oɗon pari, ƴetten engagement, mbaɗanen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi kañot, mbele mo waawi yoɓde 2 500 000 ɗi, o jokko e golle makko, tombitoɗen mo gonngol. Sababu no wonde Fatimata Ndiaye, so neɗɗo ƴetti kaalis, kaalis ma jeyaa, te ƴettirɗa ɗum sababu no golle, te ne ƴettata nde ka kalduɗo e joomum ko leeri, te ƴettuɗa ɗum koye FONGIP. Ƴettunooɓe ɓe fof nana ndutta. Annene aussi aɗa foti ruttude. Kono wona certaine haalaluuji yaltude Baara Jaagal ɓeydoto ko ɓilde ma. Donc, renndo ngo ko kañum kaalanmi. So tawii enen eɗen pari, oɗon njaadi, ƴetten, mbaɗenen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi kañot, mbele omo waawa arde, o arta e famille makko, nde tawnoo so tawii wonde neɗɗo naati e nder dummbirdu tan, ma wood ɓe nganndanɗaa hoore maɓɓe o tampini e nder nduɗon dummbirdu, hay sinno so tawii wonde won haandinɓe o e nder nduɗon dummbirdu. Sabu joomum ko ñaamoowo, ko jaroowo, te kadi aussi ene ɗacci ɓesngu. Te ko soutien de famille, yehi haa ɗo nganndanɗaa hoore ma anndi wonde so gollaani, waawaa haa jooni ñawndude heen haajuuji mum. Banndiraaɓe musidɓe, ko information ummoraade e lafnjo ɗemngal am feewde e mon onon renndo ngo. Ɗum noon ƴeewen, ƴeewtondiren, enen fof ken joom hakkillaaji en, te hay gooto yiɗanaa hay gooto e nder dummbirdu, waɗeede e nder geƴƴalal, naneede e nder prison. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Ko ɗum woni ko heɓtii on mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni Fatoumata Ndiaye. Eɗen njaggi tan noon, kono ma en ngartan on holne Kocc jaggiraa caggal duuɓi 7 ɗi, haa jooni dadiiɓe ɓe ngoni e rewde e makko ngam yiɗde wiyde mo teeɓ, ngam yaltinde information ŋaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma tigi rigi haa jooni ɗi o fotaani no yaltinde. Te oɗon Kocc holi kañum, holno wiyetee? Mbele ummi koye galle mawɗo walla ummaaki e galle mawɗo? Kono paamee Kocc Barma oɗon, bammakko ko multimilliardaire. So mi haali noon innde nde mo on nganndu, kono noon mi arte mon e vidéo goɗɗo so Allahu Laamɗo haaji.